jatto mi anda ɗume ko hande woni tuma. Haali jaba adimmu ko hande woni tuma. Ɓeyɗi ngabbi mi anda ɗume ko hande woni tuma. Dari lara adarjo ko hande woni tuma. Ɓeyɗi jatto mi anda ɗume ko hande woni tuma. Min on bo bi an to mi dalani ko hande woni tuma. Ɓeyɗi ngabbi mi anda ɗume ko hande woni tuma. Enemiji am di désolé. Edoroɓe kamɓe tambini koye mumen. Ɓeyɗi mi ngabbi mi anda ɗumen. Min hoore worere wonani am. Sabu jamon yimara ko simba yimara. Kaw helle mi hersi kala so wonano ɗuma mi halatana. Wadde mon kompolo takarade mi ñifa. Jiɓɓi ko likkika e kales. Min ɓurni umen ɗum. Mi rutti mi ɓurni on bos. Ɓen batta kompolo ha ɓe mi ƴettoro. No mi tawrora ko ɓe sabu ɓe ko tarduɓe. Balade inde ko kalifa battoro. Ɓaynanga ganda ɗum mi ƴettoro. Ko hande woni tuma. Ɓeyɗi jatto mi anda ɗume ko hande woni tuma. Haali jaba adimmu ko hande woni tuma. Ɓeyɗi ngabbi mi anda ɗume ko hande woni tuma. Dari lara adarjo ko hande woni tuma. Ɓeyɗi jatto mi anda ɗume ko hande woni tuma. Min on bo bi an to mi dalani ko hande woni tuma. Ɓeyɗi ngabbi mi anda ɗume ko hande woni tuma. Enemiji am di désolé. Mino andi ko gandumi ko mino yerni kalan. Jiyo ko sampi ko ɓe ko ɗum looɓi. Me ɓe kam kaɓoro ɓay ɓe pamani. Asike dogantake mo hojantake. Ko keppuɗo weñi tubaño. Weñi tubaño. Odo jippi ma kono batterie jodi. Allez! Hey, batterie aran. Batterie an.
Ablaye Kande Sambulu. Ablaye Kande Sambulu. Ablaye Kande Sambulu.
DJ Song. Action, mira. Mata Kande Sambulu.
Aruna Kande Sambulu. Baik Kande Sambulu. Thank you.